السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنتلمان، دار الإسلام مستر منو مجور من وراي ما متابع وجوه كيود فعلا ميدا ليه هذا hande dental gal wonno be jegge ha burti ko ni dum gondo ko lawol so a yetti yaade to pammi to taw ko joni mi hedi do wojoji hammad jallo gondi dido lesdi kam ko to suru mi yidi be de nam dri on sibal jono min be nangi do wojo makko be de nam dri mo sibal hol cierno amin peccudo tawhid pecce tati hol cierno amin baddo sardi yeji la ilaha illallah jeedidi holon yo halan min hol on e min bedo fadi inshallah ko hol on e hol to fecci dum taw won question hol on cierno amin hol mo pandi da crm amin ko hol on joni bedo fanma inshallah musiddo ma ibrahim sall won demado so allah jabi inshallah wujoji ma gilu subaka difa en goto meda dido didi kedimi do les hen goto ni mi gaynani gondo lesam gaynani heda dum minani do tan adi wonde feccude tawhid rububu yata feccude wadde sardiyeji la ilaha illallah jeedi didi ko seram bamen baddu holon bismillah tafaddal ngede fanna njaafodon bandiraabe lubbe kam cierno hammar seeda njaafodon dartini hakkunde amen do seeda inshallah wono fof mbe nyaagi on dartini bismillah ali salaamu rahmatullah cierno hammar be de fatma assalamu alaykum wa rahmatullah hammar hadam ali liyad argay taw ko an pan mbe sokuluma do seeda argay taw ska babli do na whatsapp hu heewi te ojojima kam heeda ko parce que mbiɗo andi fayida ala hen kono ɗiɗo ɗi keɗim les ɗiɗiɗi sa darima taw miɗim oya ha gas oya mi heeɗaki ɗum ha gas keɗimi ko feccere mbima mi haadema yaade taw argay taw mbiɗa ko serem amen pecci taw hiid pecce tati mbaɗi sarɗiyeji la ilalal jeeɗiɗ hono ona serem ɓamen ar haala min holon ɗo tan kay raɓɓiɗi kalta ko kuram haalama no yurmini ñande wootere gurdama fof dippata tan koye gotel nelaɗo do naaki najdi nelaɗo do naaki najdi minen min jeeyaka najdi hani no tawa hudɓe najdi ƴeewa taw minen haaju amenen e ɗum min mbiya ko yaar kalnamin holon peccuɗo on holon peccuɗo argay taw adama wiide mbalen jeem bisimilla eyyi musidɗam Ibrahima assalamu aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu min salmitimama min jurimama mbeɗa ñaagui ma ngabboya dow kettoɗa audio jaam ɗi ne moƴƴi e mbiɗa aɗa namdiri kam saabu allah hol feccuɓe hol serem on feccuɓe tawde ko allah namdirɗa minne mi haalan ma haaliran ma allah mbeɗa andi kam wona allah fecci wona allah fecciri noon wona nelaɗo allah fecciri noon wona sahabaɓe pecciri noon wona tabi'ina en pecciri noon wona tabi'i tabi'ina pecciri noon wona tabi'i tabi'ati fecciri noon gandalam kam ne ari ha yettiɗo saabi enen fof enen gandi Imam Malik kam ko tabi'i tabi'i kanko ko Abu Hanifa to woni almami on ko imamu tabi'i wa malikun wa ahmadu wa shafi'i Abu Hanifata al-imamu tabi'i ala hudam min rabbihim wa rahmah wal ikhtilafu ni'matun lil umma Abu Hanifata ko kanko hecci almeɓe nayoɓe fof kanko ko tabi'i yanke Imamu Malik kañum ko tabi'i tabi'i ha Imamu Shafi'i ne wawi wonde tabi'i tabi'i kono Imamu Ahmad kam ne wawi wonoyde tabi'i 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 saabi on kanko o maayi nde Abu Hanifa ta hitande maayi e leykude no jibina kanko ɓeɗo fof kam peccañu tawhid pecce tati madahibul arba'a laabi nayɗi lawol hanafi yankoɓe e maliki yankoɓe e shafi'i yankoɓe e hambali yankoɓe ɓe peccañu tawhid pecce nayyi pecce tati mbi tati mbiyannomi nelaɗo feccani sahaba peccani joni noon tawde ɓeɗo fof peccani feccuɓe kam ko seremɓe moɗon direct noon wonde ko kaari walla kaari mi anda tawi koyemi haalani gonga
kon kam peccu do kam way fo kam ko waha biyanki ko waha biyanki dum gandalam ko do haadi hen ko dum do battimi do joni Cheikh Hammat ndar hellawon go lesdo fa kutubu salaf muli'atun bit tasrih bi asma'illahi ta'ala wa sifati fa taratan yadhkurunaha bit tasrih ka ibnu mandah wa ibnu battah wa abi yusuf sahib abu hanifah be do fo ngurde abu hanifah biida wonde tabi'ine en badani be do kalaabe do be ko almubi imam abu hanifah dum do fecciama gila tanum be mbeta be aful halde tan parce que miidi halde miida ko biida wonde ko muhammad ibn abdullah abu fecci wadi pecce tawhid tati ngula biida kadi ko kanko wadi kalimatu la ilaha illa jeedi bimam ya addanam to muhammad ibn abdullah wadi fecci dum pecce jeedi ha handar tani kalata ko anda hanan wodbe ne kalatan anda to be jetti ana yiani to jetta anda to jetta tanala makhnu ada hal libe kalata be gala ko jetta kono inshallah ma lap ma andu tawhid fecciama gila mamum jaatum muhammad ibn abdullah abu jibinak mem andin dum sallah jabi te sayu fecciaka gila salafu salih gonda ka anda an salafu salihin tani salafu salih en bas fecci tawhid wada ko istinbadul ulama joni firna modo ay do jomiraado yoto wonde رب السماوات والارض وما بينهما فاعبده واستبر العباده هل تعلم له سميا ارفيرو دو اي بار مي دال واي تفسير ارفيرمو من جانو بيردتام مي ويدو شيخ سيد نور تاغي وريما جيل نجي مي شيخ سيد نور دنتاله بيد هرسي سيدا وعليكم السلام نوندور دي حماد باسكو دو سوكا وريما مو الله ودي مي ديدوم سي بالا تيغدي مي يدا حال دي لاول مابد هيون گيد سوموي دنتاله كون ساي كاي حماد ني بابلا دو كو ان اندي man do ma jani kon non halo plan bi londe daccanta ak dondi kon daccaneta faydo wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh min goni ko jama joni mam be djipinan demos allah jabi ha allah sa wi salafu salihin pecciani tawhid ana jangani sa yama jangani mitna mawnikin da hol ko gondo da tarihan a jangani sira jangani hol ko njanguda sira sagad and hol ko bedo pecci be pecciani ta danda jangani sira na do hulal ka jangani ko fodano dum barakallahu fina wa fi السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر والله وجه محمد جل وله ودو مو نانغي نيمرامو حقي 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 والله وانا تونجي وانا استدمك وجه جرمني كو حال جرمني كو حالي دو والله حالك غندو دا محمد جل يوداني هن سو حالام كدو جنيتا والله يوداني هن هاندنا كدو حال sabu ko adi fof an wi na da ko seren bamin pecc jono sa anda gadi feccudo anda peccudo a wi ko seren bamin pecc est ce dum don ko non dal dum ko awwala saniyan bi da wonde gurunu mufaddala en fof ala hen peccudo hamal jallo ojo ma woni he majjere wallahi mbedo wasi horam tan mbedo wasi ma tinno jangu sira wala sa jangan sire kala gede joti de sire ndejja dum burmo jande ma skadi mbedo wasi ma goddum e boyi halande no woppu nan de cerno ma kolida hala hunde tan gondina dum sa porsa ada yada hala dum dent taw an horema sa wiyama ya addu jottodo dum waawa dum kadi ko hunde hersinide neddo ko woni cerno ma ko fof so janginima eto yewa haanjira yiterema ko janginma ko e ko hali ko holto woni parce que mo jumata ala kono ana nanat halatan ana nanat tol tan biya toket kaano ala ko jottodo ade wonde salafu salihin ngandanda horema pecciani tawhid medande to jottuda dum kono jaraaji be dum ma ko kar jottuda wayano nyorani wala goddum jaraaji widema salafu salihin pecciani tawhid dum ko majjere ma tan e wasde mo andude rutoy bindita duttuda e wittude ma taw ibnu batta odo ko almudu abu hanifata odo fecci tawhid
bal Abu Hanifa e hore mum fecci tawhid fam dum sa wadi bahsu ma taw ko kala ma ko firtata ko wodi takkani te bedo almebe na kalda mbida en goto fecciani tawhid te kambe fu Abu Hanifa hecci te sa yidi mbiya Abu Hanifa fecciani tawhid jun dum da holku wurtuma wiide kede Hanafiyan ko fecciani tawhid te Yusuf ko almudu makko odo fecci tawhid Ibnu Baddan fecci tawhid ha mi neldimi inde mabbe non do tawhid inde fecciande be do be kalta do be fuf Muhammad ibn Abdul Wahhab hay mamum jibinaka afan dum non il faut pama sa ruttima e jangute mata ko kala ma ko woni hi As-salafu salim fecci be tawhid dum kay ruto tarikh tan janga mata ko gonga mata ko kala man ko ko gonga wa amma non o do imam at-tabari wo ibn al-mundah be do fo fecci tawhid jonno de do fecci tawhid fecciade de ibn taymiyah e almudumu ibdul gayy be ngari be ji defta be do e halulaji be do be jetti be girri bu firtani ko kambe pecci be tawno fecciade girri jonno so tawi ne do tawi gandono wi ka gando tawi gandono hali hunde ko hali ko dalil mo jetti o yoni ma jetti est ce que ni yoko anu fecci ibnul qayyim ibn taymi be do tawi ko tawhidu fecciama Muhammad ibn Abdul Wahhab da ari kadi kanyum ni girri tay dum do fecca mon akam ngadi feccidu hul Allah dum don te ka taw bedo kadi taw imamu dabri o kadi ko tawhid o kadi ko wahabi yanke kala Abu Yusuf so taw o kadi Abu Yusuf sahibu imamu Abu Hanifa taw o kadi ko wahabi yanke kala be ka kicce njaatirabe Abu Muhammad ibn Abdul Wahhab taw ka jul hamma tawne do ko jul alhamdulillah kam ka juldu ko mi jul min jinu tan ko tawne do ko jul woto takko hay kefe ala khali jul do hono makko woto hal kadi ko anda ando joni ko kalda ko ka anda te ada jengi ada reni qur'ana biida alhamdulillah ada reni qur'an wana biida ka ada reni qur'an ma sha Allah ala jangiti jumiradi wala takfuma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula ala jangidu hal ko jahata da halaka yenanaka te andube girribi dum do ne bayno leedi tay tawhidun fecca girridum Allahu akbar sawi wonde salafu salim pecciani tawhid be so pecciano tawhid arbe sakke de ciusa memte rewbe mabbe ko hulbe Allah ko tampanbe diine ko tampanbe gandal dum il faut ganda dum don jonna nana won seram be ganda ko ngangu men tan fote ahlus sunna wal jamaa mbi wonde ko Muhammadul Abdul Wahhab fecci wala ko Ibn Taymiyyah fecci ala gadi do fecci dum do nangtuda hen tawan horma a wadan hen bahs ko dum tan won cedel de kona dande sawarna hen bahs an horma dande sawarna hen bahs a halta ka hal min bi randi sa wonen bahsa halta kala dum de jaakuri kono a wadane bahsa anani monanir daane hala o a andane silla anda selan anantimi da joona adni hore ma toke kadi a darim a wi kadi ko wahabi en ko pecci kono anda pecci holno kala dum dum kan hirsine cer biyo ko cer no biya ko karim pecci kono manda pecci dum hirsine ke cer no takil me telefonga mako ko salini kono be do way be dan dem wodbe ni taw jiida ko neldu mami do ko kono ko dum do ni nim do joni yow hay cheikh singi di en girri dum fi adwanul bayan fi adwaul bayan tafsir mo ganduda hande ko burdo yideede adone mo ganduda almud fu fota joda dande tawala nde do defter mino be jogini do saydi mi fota minel dum afami dum non wadde cierno wattu hakkilen fi dum do ni hersini kala hun biama anda te ko an hali dum ni hersini te kadi ndentuda ko kalda ton ko kongol ngul ganda kadi wana hadis ikhtilaful umma rahma wuddis dum don dum wana hadis de wana hadis wana asar cellu da fami
kadi amina ni ada hala dum o joma dum do kadi woddi dum do te dentuda ko jimdi ngadda se tan nantuda hen jimdi heewi ko joomen ngadda tan ko ha jimun gul yub wonani sellide dum kadi pama dum kadi ngartira don hakkille ma no feewi no feewi ikhtilaful umma rahma won yobi dum ko hadis wona hadis wona hay asar cellud pama dum kadi batta hakkille no feewi beedi torda an wiata beedi torda nani a hebbini dental gal fo o jojite halullaaji ma vraiment hen saaji ni yurmini wallah ni yurmini jaram assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraabe darul islami ya gardogol cheikh ma rega on bi on assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh cagal yi ay julde en en laa sallallahu alaihi wasallam min chalmini galle o fofof min juuri mabbe gabbi kambe fof nono gile weedi tay wonko nangul den sedde en dañani tellade galle he en kettima do musidde man ibrahima sall mo wasiyo en yen gaccu rewindade ko en ganda o wi en tagal a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula sey ibrahima sall anon dum do kam en hawnide أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون بيدا أوتو مي ريوي نكو مي أندا سباب دي مي وي سيرم مون كو كام بيتش توحيد بيتش تادي أوتو مي ها نام دي كو هال بطن بي مي ألا مي حالني مي كام امباداني بي كوي سيرم مي وهاب يانكو بي تان غار ادا با جومي اننا جوني ان حوتشي دايما ادا وي شيخ تجاني كو حال داكو كو فناند كو حالي كو فو كو فناند o yidane ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam dum a rewindima dum ha kebda hen dalil e preuve la becer en bawda yeddude so tay a rewindima hen ha kebda hen haqiqa ne wodanma andi joni firti ko neddo ala droit e rewindade ko anda kala ne dewindide ko anda jangoma dara yeso Allah hujjundirema anne pennugol ma da cheikh tidiane yiyundirane ne laado sallallahu alaihi wasallam belnde pennataande a rewindi ha ganduda ene tabiti c'est sûr ne selline tabiti be jiyondirani holto dewda ha danja dum kalnami mataw kam wana e deftere Allah kam de dendudden de den kam dum kam ala ton mataw kam wana e sunna kam bo dendudden no mataw kam wana a yeddiran dum e hakille mo dendudden no ala jiddude adam koy belade fitan an non a rewindima e ka anda caggal toon aɗa haɗa yimɓe oto ndewindu e ko ganda ala tawde a rewinto e ka anda accu yimɓeɓe ne ndewindo e koɓe ganda ene jalni noon ceerno yurmini ne jalni wallahi ladim mbiɗa hammata diallo oto rewindo e ko anda hartima kam ko ɓooyi annene jeddugol maɗa cheikh tidiane yodirani ene rasul sallam jeddugol ngol ala dalil to ngol fawi ngol fawi tan ngol fawi tan koye gañgu cheikh tidiane a fami de e majjere e fawaki baraki dalil sabi sunno ko deftere Allah a yino toon ƴiyal qur'ana ne witon wonde to wattande zaman ma won garoyde wiyeto ko ahmad tidiani ma won ko nodditoɗo nangam kala ko wi on ko fenande gadda pawaɗo e dow taɓale walla sunna ne laaɗo Allah joni mi wiyani hadis celluɗe de mi wiyanima hadis celluɗe mi namdaki ɗum ko hadis ñawɗo tan hadis daif ñawɗo bof gaddana kam tan hadis kalɗo e cheikh tidiane wonde ko garowo ko penowo ko nodditoɗo ko wodani nangam ɗum sono wodi gadda ɗum so wodani hol dalil to keɓɗa tañorde cheikh tidiane e nelaɗo Allah jiidani est ce que ɗo ibrahima sall bandiraɓe o rewindima ɗo haw heeɓi hen haqiqa naw fuɗɗi fennude ɗo ka cikkum wadde mataw kono hammata diallo waɗini kanko won tan waɗi min noon paddimi ko ha neɗɗo dewi tongguiɗo e aya qur'ana o kanko rewinta ko sona dalil laaɓɗo cheikh ko o rewata eko furɗi so on ari wajima kam mi jaɓa o amma tawi ko an kam sa wajimami ka biɗo kam yomi jokku golle a salminama juurama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu amma diallo neɗɗo teddinta hoorum de cagandala teddin neɗɗo teddinta hoorum teddin hakkille mum an mbiɗa wonde ko seeremɓe wahabiyankoɓe pecci tawhid an wi noon wona ok mi addinima noon feccuɓe tawhid guila mamum mouhammad bin abdoullah ba hoorum jibinaka te an aɗa andi hoorema sa yi wahabiyanke gaskitinda ɗum koye mouhammad bin abdoulwahab
biɗa wahabiyan ko ɓe pecciti aɗa yenna sa yi wahabiyan ko ɓe kam gaskitinta wahabiyan kagal mata koye mouhamadou bin abdoulwahab mi jippinanima ɗon ko gonɗo wonde ko aɗa andi neɗɗo mo yiiɗa gonga yiilaki gonga kadi ene suumi mumni kinade ruttotako a faami mi hollima ɗo ɗo ɓe ganduɗa mbiɗa salafu salih en ala waɗɓe hen ala hen feccu pecce ɗe tati mi hollima salafu salih en feccuɓe pecce ɗe tati ibnul batta oɗo henna nde o maayi fergo heɓani duuɓi temed ɗiɗi o koye salafu salih o jeeya oɗo jangue abou hanifa te ko mbiɗa abou hanifa na almaɓe hay goto feccani ɗum a faami bo a ruttima sikkan hande sa ari ɗo mbiɗa ka yii ko kolla ɗon ko ko jippi ɗon ko andi wona min waɗi ɗum wona ko kalɗa koko erit a jaɓanna waɗi erit bo sa ruttima ɗo wiyam wonde est ce que min mi rewidima ha gandumi ama tijjani yidirani e nelaɗo holto dalil mum hay soko hadis ñolɗo est ce que an aɗa wawi addude adi hadis ñolɗo ama tijjani e nelaɗo jidiri est ce que aɗa wawi addude ɗum est ce que aɗa wawi addude aya qur'ana biɗo ama tijjani e nelaɗo ma jidir est ce que aɗa wawi addude hadis ñolɗo biɗo wonde mo nelaɗo wi ma ama tijjani aroyni no jofri alma malik ma aroyni aɗa wawi addude ɗon hadis aɗa andi wiiten darone haalde hakkille koko arabe ɓe mbiyata ko tan algarib yakul bi khiyadi sams ay neɗɗo so yoolima wiyata nangay cinsi dinangue a haali ko kalata ko a alna ɗum gandal a alna ɗum bindi nanta ko yimɓe ne kala defta hen a wiyama ya rento ɗum ɗo sa jaaɓi ndetoɗa sa salima contine sa yiiɗi jokka golle sa jokki golle to kawruɗa almudu foof furlete leydi eyyi ɗum ɗo kam ala ko ɓuuri ɗum hirsinade a wiigo wahabiyanko pecci ɗum a hollama ɗum ɗo feccama guila mamoum abdoul wahab jibinaka a faami a hollama ɗum ɗon e a wi wonde ana continue ɗum aɗa jogui hen haqqe noon continue kono est ce que aɗa anda aɗa wawi addude hadis goto celluɗo walla ñawɗo nelaɗo sala sallam wi wonde mama tidiani arma addude diine kesso hoto keɓata ɗum a aɗa wawi addude on hadis aɗa wawi askat wawi rewidade ha ganduɗa ɓe jidira yidirde ka ɓe jidira ɓe jiidani jamanu sanat ala ɓe jidirani te ganduɗa oɗo diine diine o namdoto ko sanat ɗum kam aɗa andi ɗum hayska anda hayska salima ɗum aɗa andi ɗum a faami almami malik hol foto haalama wi o yimire nelaɗo walla o haali haal nelaɗo taw haalnanima sanat an sa wiyama teb tan mbiya ga pafet sa wiyama ga pafet tan mbiya pafet aɗa oyen ɗon no dullundude moƴƴani neɗɗo yo jaɓat gonga ok haaldude ɗum tan wiide haaldude ma ko perdudeta neɗɗo jogotta tan ono e haaldude ma aɗa heeɓi ɗon hanke aɗa babla dental ngal fo hebbini ɗum o jooji dow bolle puyɗe te haalama ala dalil wala fayida